Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. So daniri filtima ɓaliri buuɗalirumede fere feeñayi windere fen jeeyi ɓatake bindaɗo mawbare 17 colte hitande ujunnaje 26 ɓatake men faati koye carika rendo. Alhamdulillah en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum. En juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya. En jetti en jaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, diaspora o kala woni pop ɗo woni ɗo henna min calminima, min juurimama, min ñaguimama du'a o, min duwanimama yo Allah ɓeydanen jaam, ɓeyda sutura, ɓeyda ndenka ya rabbal wara. Hande ko talata 17 colte hitande ujunnaje 2026 ɗo yimɓe gone heɓanade lewru korka. Enen hanki ken waydinoɓe e ndiɗon juɓɓudi eɗen pada jewte men buuɗalirumede taw ko tarikhaji annabaɓe jeeyi sababu noon ñaguiɓe en hew mbi en tinno gartanen ɓe e yewtere nde gownoɗen wadde so tawi korka ɓattima, wonande gueɗe kumtaje en, bottaje en, jarameje en, beele mbawen wadde hen yewtere yanje seeɗa. Ko ardi kala haade men nadde e ndeɗon yewtere gartaten seeɗa ko hanki toon to sur sarɗiyeji ndu leydi Sénégal. Oɗon gandi hanki ko altine wonno ko 16 lewru février 2026. hanki o noon maître walla mbiyen Alhaji Farba Ngom maire de Agnam tawama hanki toon to sur sarɗiyeji ndu leydi ndi Sénégal. O darima e yeeso ɓen sarɗiyankoɓe taw ɓen hankine luli ittude wutte teddungal makko lawol ɗimmol. Oɗon gandi lawol gadingol ngol koye ndu lewru wonno rawane ko nangano ko faate tumedemo temedere e ko fawi milliard walla mbiyen 125 milliard. Fodde hitande mankude seeɗa ɓe mbaɗi wittoji mabɓe kala ɓe jiyani hen haydara. Ñawowo felliti accudemo kanko e Dahir Sarr jeehe ko tumeɗon komi yiyani koɓe coka ɓe nanga ko foof inde ɓe jayna e jahideli ko pop mi yiyani hen haydara jeehe. Dahir yalti Farba nangama nder wiyama tawama e makko téléphone ngaji ɗiɗi wi noon ko jagorɗo ñawoje leydi ndi woni Yacine Fall. On wi o tawrama téléphone ngaji ɗiɗi. Téléphone ngaji ɗi ɓe o haaldata e nder leydi ndi, bowal leydi ndi tawama hen goɗɗum e goɗɗum. Ɗum jeeyi sababu noon addudemo e ardemo yeeso sarɗiyankoɓe.
hanki onon wari komo jogii deftere qur'anil karim nde o dari o wondiri alqur'anil karim o wi ko tuuma e haalis ko woodani o meeɗa ñamande haalis eta mbuɗu gooto so wona taw koko rewe trésor woni ko golla o holliti noon Yacine Fall ko debbo o jaabotako ɗum hormi debbo ɗiɗi ko ministre de état kono sinno gorko hono makko darino ɗon ɓe kaalat caggal mum noon sarɗiyankoɓe gitti wutte makko teddungal o saa kadi laawol ɗimmol o natti wonde député beele ma o huccodir e ko tuuma ko téléphone ngaji ɗi walla ala eɗen gandi yontere yawtunde ñaawowo hollitino gacce o yahaji muɗum so tawi noon balɗe 6 timmi nde on wi noon faade joni procureur o nanguitanimo ɗon farba ko jaltuɗo so ɗum noon laataki ko kedditi toon haw huccodira e ñaawowo wonande ko tuuma e téléphone ngaji he ko hanki onon pelle kewɗe ko wayno pelle Ibadourahmane en anda sono jikkoyi pelle goɗɗe kamɓe pop ɓe kolliti mette mabɓe faade nguɗo hen laamu nde ɓe daroto toon to assemblée nationale koɓe gotarton gueɗe goɗɗe ko pop yoɓe goot toon wonde hankkadi ni kala ko fati debati gorkati harminama e leydi ndi so ɗo nanggama hen koko satti koko teddi koko muusi fawete e dow muɗum hanki anda sama jikku yaltini hanki rapport goto ɓe kolliti wonde koɓe binditi e ko fate debati gorkati en taw tan ko ɓen wonduɓe e oɗo hen ñaw biyeteɗo sida 150 taw ko sukaɓe ɓe ganduɗa ne waɗi hen kadi ɓen resɓe ene jogui rewɓe men ne jogui ɓiɓɓe mumen taw kadi ɓiɓɓe ne jibina toon ne waɗi hen kadi ko dani tan yo Allah won ballo ɓe kollitino ɗo e avril so tawi nguɗo laamu daraki koɓe mbi ko kamɓene hankkadi maɓe jalte deƴƴere mabɓe saabu koye mbe ɓe gonduno aɓe ceppa aɓe kaaɓo gueɗe baɗe dani hen ɓe podino so keeɓi laamu ngu ma dara hen kono hande daraki hen hay seeɗa ɗum ɗo tan woni meftande seeɗa ne jinno meftude seeɗa seeɗa e fuɗɗode yewtere men buuɗal yurmede bandam en nguleki naati kono natirni kadi naddi koye poussiére eɗen gandi ñalawma hanki o ha fayi hande poussiére ne heewi kono nguleki ari tigui rigui so nguleki ari ardi e lewru korka walla so nguleki ari arde korka guilay joni noon ko jewte mbatte hen saabu maaje men calli men juuli men sukaɓeɓe so yeehi ha ñawli ɓeɓe weloji ɓeɓe motoje ɓeɓe pucci ɓeɓe bamɗi ɓe koyɗe piyata jaaha mbiyane ɓumnoya toon ɓalli mumen onon hoɗɓe e maaje ɓe hoɗɓe e tufɗe ɓe ɓeyde haalde ɓeyde wasiyade hitande yawtunde sukaɓe hewɓe joolima e maaje he oɗon gandi ɗum sukaɓe hewɓe joolima hen hewɓe mbasi hen pittali men taw koye maaje men ɗeɗo taw ko wiide tan ne yaha ɓumnoya tan ɓandu muɗum ene wara toon temps o ha ɗeɓa hirde seeɗa arta koye korka wona yo yimɓe ndento no feewi wona tufde kala joola wona yimɓe nan lumbo tan mbiyama lumboɗa sabu gandi maayo men goni teddi ango teddi no feewi yimɓe ndento no feewi kadi sinno ko sagam maayo ngo accete hankadi ni saabu soɗon teski ɗiɗo duuɓi ɗiɗi kala maayo ngo ngo leerani ngo furɗu tan hay goto miijotako walla ko heewi ko jeeyi sababu ngo maayo oɗo dumuna kala ngo way kono ɓakkere ni teni hikka ngo naati yango wi tep hango ili ha fayi dow jeeri ha baali ha calli keewi balduɗi keewi tep kono haɗani ha hande maayo ngo ango wuddi no feewi kongo ɓakkere ɓolde waɗi noon ko yiiltoɓe kanŋeji e sifa suuɗayru to banggue maayo Fallemme to ha to Saraya to ha to Kédougou to ɗin nokkuji ɓe jogui toon ko gurbaji mawɗi
ɓe jogii ko produit ji ɓe jogii ko minuji mawɗi ɓe minat ɗum e nder maaje he ɓe dufa hen produit ji ɗi mbaɗa hen machine ŋaji ɓe awƴita ɗum on produit e ɗen ɓakke e on ifño yaata e warango faye to men to ko ɗum bonni mayel fallema ngel sa yi hande Kidira en sa yi hande ko wayno Jaaligel en Sinthiou Jaaligel en ko wayno hande Seleng en ko wayno hande on diwan pop nden maayo ngo woni helɗuno kala ken yaha e nder maayo ɗi yaha Bakel en fof wuro Himadu en aɗa yiya maayo ngo kala ken yahanno nder kono hande a yiyata haydara wonti ɓakkere ɓolde ɗum jeeyi sababu noon dumunnaji ni ɓenni ɗen jahanno ha toon ɓe mbaɗin toon jewte ɗon ɗo frontiére hakkude Kidira e Melɗo Gawlo Ɓalejo en kaldi hen no feewi Amadou Diop gardiɗo radio Jokkere en ɗam Kidira toon to Seleng gardiɗo Sayed en mbaɗin toon yewtere ceerno Mouhamed Seck min calminima mbaɗi toon yewtere to guese mabɓe to kolli amen ndiyam ɗam so tawi naate guese he wonde produit batteɗo hen o beele kanŋe yalta produit mo mbatta e maayo ngo so tawi a jaggui machine ma tukke ma aɗa fooɗa aɗa yarna lugguimaji ma walla aɗa yarna makka o soydata ɗaɗi ɗi mayat ɓe kolli amen ɓakke garoje ɗe ndiyam ɗam holno wattata leydi wondi dow ndi ɗum ɗo kala ko hunde jarde accude hakkille no feewi joni noon so tawi ɗum ɗo watti warde nguura ndemeteka teni jawdi ko hen yarata woni yimɓe ko hen jarata ko hen guppata ko hen lorto so ɗum teski oɗo sa lootima maayo ngo a gayni tan ɓandu ma ɗe ɓata ko feccade walla koyɗe ma ɗe mbaɗa petti petti walla ɓandu ma ɗe waɗa no fettan ni walla ŋatat walla jiiɗa ruppude ndiyam goɗɗam firti ko ɗacce maayo ngo gaccen maayo ngo ha laaɓa ango waɗi produit ji alhamdulillah oɗo saha kam ɓe woni jeune militaire taweteɗe banggue Kédougou en Saraya en Tamba en fallem aɓe daari hen no feewi ene tiiɗi ñalawma garowo taw ɓe nanggani ɓuuri wonde toon ko malinaɓe Guiné naɓe Sénégal naɓe Ghana naɓe Burkina naɓe Nigéria naɓe e goɗɗum e woɗɓe nanton Sierra Leone nanton ha wayno leydi ko ɗanniɓe ɓolɓe gon toon ne jiilo kanŋete ñande kala ko nanga trafic waɗa ɓe gueɗe ko nanga bonni maayo ngo ha boni ngo sirani lootade ngo sirani yarde jawdi sirani yarnude hen hay rosirde hande sirani ko heewi hande jogui force uji men ene dosira haalaka noon so korka ari sukaɓe pop mbiyane paye to maayo to ko ɓuuri hewde ko hen mayata on jiirowani ko maaye he ko ne heewi taw ko sukaɓe tan mbiyane lumbo maayo hen eɗen gandi foof en kaalino hen ko adi ni nduyo ko adi ni sukaɓe ne joolo en kaalino hen balɗe ɗiɗi e banggueji ɗi pop noon maayo Gambi ngo maayo Tamba ngo Fallema ngo Kidira Bakel ngo Lappalpolal Dande Maayo ha Doƴƴi Ndar ɗum ɗo fof ko taari maayo Casamance ngo maayo Gambi ngo ɗum fayi Kédougou en fayi maayo Fallema ngel ɗo hen Kidira en rewi ɗon fayi ha Bakel ngo refti ɗon fati ha Ndar tiiɗi hen ɗo neɗɗo yoolaki hen taw sukaɓe tokos wiyaɓe ne ɓumno ya ɓalli mumen so tawi lewru korkari lewru korka ko lewru jaam ko lewru ɓural docteur eɓe noon ne keewide sa yiiɗi cellal tan hoor taw no ñamde saha kala e rokka rafi tenti noon ko wiyete guilñodde ko sa mo jiiɗa fof hono ko deƴata so waɗani guerte tan waɗi ko makka so waɗani makka tan waɗi ko goɗɗum so waɗani ɗum hono ko nan cap tan ewa ne heewi rafi ha ɓurti ko reedu heewata saha ko pop ne waɗi rafi ɗum waɗi noon Allah subahanahu wa taala kala ko yamiɗen ko cellal meɗen min kam alhamdulillah mi nanguetake ataya mi nanguetake kafe mi nanguetake maaro mi nanguetake ñebbe mi nanguetake ñiiri mi nanguetake guerte ataya mi nanguetake ɗum so ari mi yarat so arani haaje mala hen kafe mi nanguetake ɗum so tawi ari mi yarat so arani mi yarata gasi kafe mi nanguetake ɗum mi duudetake maaro kadi heewi mbiyata min somi ñamani maaro tan mi duudetake maaro mboɗa jooɗa lewru ñamani maaro
mboɗa jooɗa lebbi ɗiɗi mi ñamani maaro. Eyo mboɗa jooɗa lebbi ɗiɗi ñamani maaro. Neɗɗo ko ma jogo juɓɓudi hoore mum. Sa ala juɓɓudi hoore ma tan a wawa jogade juɓɓudi cellal ma walla juɓɓudi nehde hoore ma. Sa andi ka museteɗo hoore tan to banggue kafe walla ataye alay sago mbatta nehde hoore ma. Sa yeri kafe hande jara janggo Lipton, ɓawo janggo jara kenkeli, ƴeewa funtirde hoore ma woni gueɗe goɗɗe ha guitta hen hoore ma yi joni cortoɗa hen ha laaɓa. Mboɗo nangue ataye a dekkitta kas garɗo pop ko yolok, garɗo kala ko yolok. ɗum alay sago woda tan. Min ataye so tawi mi yeehe fuutaji men he so siwama mboɗo yara, kono somi arte ñiɓirdam min ko lowwol tan jarami gasi kas goto lowwol c'est fini. Kas goto lowwol sani fartak ha jamala hen lowwol tan gasi mi serti hen. ɗum ne kadi ko lawol gotol ko somi wottima. Bottaram ne kadi fayi tan ko nde kewi ɗum ni tan foti. Somi heyɗani mi ñamata ko nde kewi ɗumi tan. Mbawi wonde pop bottari tan gaare gotoɗe a heyɗaɗi fof gara ala min mi ala hen. Mi heyda tan somi heyɗi tan mi ñama, somi heyɗani gasi. Somi heyɗi mi haccito hay soko miti. Somi fini to mi heyɗani ha jam ala kono kala kam nde kewi ɗum ko nden tan ñamani. Kadi ɓuuri weldemi foof komi ɗaccata tan mi heyɗa seeɗa mi ñama. Sabu sa heyɗani aɗa ñama a wawa andude dakame ñamde nde a wawa andude valeur ñamde nde kadi ñamde nde nde wawa rokkudema ko nde foti rokkudema ko. Anne kadi a wawa rokkude ñamde nde ko poɗɗa rokkude nde ko. Ndiyam noon yartan. Ndiyam kam ko yar jara no moƴƴiri yarde no moƴƴiri ndiyam moƴƴam labɗam jaraɗam no ɗam moƴƴiri. Wamma so tawi ko korka a hoori woni hen joni jarata ko kafe wenɗo ko beele mbasa tanguede ha wona balɗe ko systéme ne woodi kono fode aɗa wawi changeoyde systéme ma tan ha laaɓa. ɓayde kafe ko sukara, ataye ko sukara, tufam ko sukara, boisson ngaji ɗi ko sukara, foof ko sukara. Tene hande galle moon ene waɗi joguiɓe jabet ha wayno leydi ala ko rokkiɓe ɗum so wona sukara. Eywa an a jokki ñamde sukara noɓe ñamiranno sukara kamɓe hande ɓe ɗaccinama sukara. Tene an ko toon paaɗa koye accinede sukara. ɓayde a yii kamɓe koye ɓurtinɓe sukara te an aɗana ara woppu. ɓenani galle moon koɓe accinaɓe sukara ñande kala ɓene cafro aɓene moɗa poɗɗe aɓe gande koye mabɓe ala ɗoɓe dañi ɗum so wona e sukara. annene kadi ko toon paaɗa rentu walla enen kam en mbawa rentade walla en miijotako walla wona darsu walla wona leçon walla gurdam men ko sama fou walla min ɗum heɓata kam ɗum min heɓata kam ala wona boisson gaddaɗo fof jara. woni yimɓe ɗe goodi kala boisson gaddaɗo ɓe jarat kala ko joƴƴina yeeso ɓe jarat. Ten ko ɓuuri hen hamnade ko ha ɓuuri hamnade jiiya boisson ngaji certuɗi kewɗi gadde yeeso ma ciwenda o jara wiya kadi siw oɗo kadi jara siw o kadi o ne weeli siw o kadi ne weeli. A siwi o a yari produit gonɗoɗo hen no ko rendina ɗo henno ko jiida e ko rendina gayno ko sinno ne rendana mbaɗa ɗum cocktail lawol gotol tan cocktail kay ne woodi ɗum kay sod cocktail tan. So wonti a yarat ɗo kokka gayna mbima ɓeydi hen ogaji ten ganduɗa kanjum fof a anda so ɗi ndenda e reedu so ɗi ndende reedu a anda ko jogori wontandema par ce que wona an fewni wona an wittiɗi wona an jangguiɗi haɗi mbawi rendinede. Jangguɓe ha mbawi rendinde ɓe aɓene mbaɗi cocktail woni koko rendina holno wiruma joni ya yardu kanjum foof ni ɗiɗo ndendinaka. Sa yeehi magasin jogui dendinaɗi ewa an joni gara jaraɗo mbiɗa yarɗo te ɓoyata kadi kosam ara piya hen ataye ara piya hen ataye produit gonɗo toon o e produit mbaɗaɗo e kosam o eko waɗa e boisson ngaji ko wona gotum teni fof arde koye nder quelques secondes fof mbiya ɗum ya low ɗum e reedu ma he te mbiya ya wi alhamdulillah daña jaam ala wona ɗum kay wona no wiyete ala deƴa tan kay ɗum ɗo foof ene jaari miccade no fewi. Ko gonga so tawi wuli ha ɓurti ha nguleki waɗi so waktu jaare yonti jiɗata tan yadde ko ndiyam ɓuɓɗam doganta
ene gaaña noon banda men. Ndiyam ɓuuɓɗam mbaɗɗam glace ene gaaña. Goo aɗum ɗitta. Ɗiɗi a ñobbat cawɗi reedu ma, wona ñobbat kuuse o. Kuuse o ɓeydoro ko ñobbaade. Tati ene bone ñiire haa ɓurti, ñiire ma bonata. Nayi a seerata e maɓɓo. Ɗe geɗe tati ɗum ko kala taƴiroowo ndiyam glace. Aɗa woni nguleeki ene wuli haa ɓurti, jare yonti pooɗa pot maɗa ndiyam ne fi hen ɓoodde glace ƴuroɗa. Goone bone ñiire glace o, a jooɗima gila subaka ñamani glace o ne bone ñiire. Ɗiɗi goddol ngol fayanma kuuse o koko ñalli ñobbaade, ko ñalli ñobbaade noon sa waɗi hen ndiyam ɓuuɓɗam ɓeydata ko ñobbaade. Goddol ngol ñalli ko yoorde, ngol ɓeydata ko sahaade. Jiyano han kadi ni no kuuse o ñobbori ni o yaawa heewde ndiyam. Goddol ngol ngol nodda ndiyam, sabu ngol no ngol yoorni ngol soofani taw ñiiƴe ma ɗe wona soorde, ko jamma, ko kikiiɗe, koko jofi, nguleeki woni koye suytude, hunde arta e ma wontanma kadi mabɓo. ɗo so ɗon teski korka mabɓo no heewi addata mabɓo ngono ko demeji glace jamma ɗe no yimɓe jardata ɗe ni. Joni noon oɗo sifa ko glace. Sifa nguleeki ari hiiri aɗa yara aɗa taƴa. Sa jogii tamaro ma bisimilla, sa ala tamaro ma jogii tamaroje maɗa ko keɓɗa hen foti moƴƴi. Tamaroje ko vitamine. Sa ala tamaro maɗa a jogii potima ndiyam, taw ko ndiyam ɗam wona ɓuuɓɗam ni henna, bisimilla jara hen ko jiɗɗa yarde seeɗa. Walla ƴeewa kas ma kafe, sa yardi hal seeɗa, kafe ma gulɗe jaw walla ruy ma walla gosi ma walla karaw ma gulɗo jaw, jara ɗum. Holko woni yarde ko wuli? Sa yari ko wuli udditta ko goddol ngol no ngol ñalliri kolade ni, ko ɓuuɓi udditta goddol so kolima, koko wuli uddita goddol. Sa yari ko wuli ko udditat goddol ngol, uddita becce ɗe raccord gonɗo ɗon o ha faya kuusi to. Nguleeki so naati kuusi he tan ayi cuurkiki ko kañum wuttar ɗum, wayno manka ni, no manka wuttorto ni ñobbita ɗum. Nguleeki ñobbitat ɗum. Ndiyam ɗam so naati ɗam wona ñobbidde kuusi o normal, taw wona aɗa dañi hen mabɓo, wona aɗa dañi hen ñiiƴe muusoje, wona aɗa goddol ma ne yoora hen, wona kuuse ma ne ñobbo hen. Kuuse o ñobbitto normal. So ñobbitima normal noon hawra futuro o yoni, sa juuli futuro a gayni a jooɗima ɗo hay soko kala ko arde sa loobi ne ɓenna, mbayata kono julɗo ni ñande hen ñande hen mbayata kono julɗo ni, mbayata kono mbaɗɗo wuddere ni, a anda cikira hankadi kala ko ñamɗa ko yaltat tan. Hay caggal mum sa fawi hen ndiyam ɓuuɓɗam ne ɓenna, par ce que hankadi palsuji kuuse udditima. Kuuse ko kuuse ne mawni, kuuse famɗani, kuuse kuuse ko bargal. So ñobbitima ha ñobbitima kala ko mbaɗɗa ne heeƴa. Ñobbita ɗum noon koko wuli, wona ko ɓuuɓi. So ñobbitima haw gasi kala ko nanuɗa hen en yahate na teddata. Kono so wona ɗum, so tawi tan koko ɓuuɓi goo tan gadotoɗa, so follere mum, so kosam mum, so ndiyam mum ɓuuɓɗam, kala hen ko gadotoɗa so ɓooyi a teddat. Reedu ma ndu teddat trop, ɓandu ma ndu tedda, maɓɓo ma mo ngabba, hay julde a wawata. A teddat hay saɗa yaha ko probléme. Jiima e ñamde, donka ñamde. Goddol ma ngol ɓeydo noddude ndiyam. Kuuse o ko ñobbiɗo, o wanawde ko heewi, aɗa yara tan, aɗa yara tan, aɗa yara tan. ɗon wontantuma ko caɗele mawɗe banda men. Hay so koye nguleeki gonɗa, ko wuli wuli ko fof a wiya kam ya yar ko wuli, kono kam woto yar ko ɓuuɓi ha ɓurti. Adoro kam ko ganduɗa ɓuuɓani, walla ɓuuɓani ha woro, ma yi hen nafoore mawde an bandam, ma yi hen nafoore mawde. Woni hen kadi jiiɗi ko puusde ha hedde 1 heure jamma mbiyane gotto mbatta ɗum bottari fof gotum. A yari ndiyam
walla a yari kafe walla ƴakki tamroje ma a fawi hen ndiyam a juuli futuro a gayni so bottari adda so ɗaasi ɓe mbiya ɗasine ɓe mbiya laaƴel ɓe mbiya ɗasine so liɗɗi pewna so gertoɗe pewna wawi fof kam neɗɗon kam neɗɗon moƴƴi tan ñaama tigi rigi woni hen so tawi jari ndiyam tan juuli gayni kewi ko ñamde normal ɓe kewi ñamde koɓe defi ko taw koɓe defti ɓe gadda ɓe ñaama ɗum normal ɓe kaara tigi rigi ɓe pawa hen atayuji maɓɓe ɓe pawa hen gueɗe maɓɓe goɗɗe on saaha noon ɓe padoya juulal gueeƴe te nafla soɓe gayni goto fof yaha haajum haade maɓɓe lelate goto foof waɗa ko ñaami ɗum koɓe jiiɗa hejjade ɓen mbaɗa ni woni hen noon so tawi taƴi gayni juuli gayni jooɗima kewi humtade koko wayno kaccitari ni so kumtima gayni deddi puɗɗima wadde hunde jara jakido hawra e waktu yoni juula jomin jooɗo ha ɓeɗano pindine minuit 1 heure wonen ha 2 heures mbiyana ñaamu ya nden wonti lor eyyi wonti lor ñamde yo artande foti arde nde taw wona neɗɗo ɗano ha gasa kadi findine ɗaniɗo ha gayni kadi ummo findine taw ganduɗa ɗaniɗo fondata ko borisade o ɗano o ummoyto tan ko kejjade so wawi hejjade bisimilla so wawi hejjade kam somo jogui tamaro makko walla kosam makko walla ndiyam makko o yara o lelto walla o yara o juula o lelto kono neɗɗo yoya ha ɗano ha haaɓa findine kadi ummo sene ñaama sukaɓe jeeya ha lelo ha tampa ha ɗano pindine yongo mo sene ñaama il faut galleji ɗi mbaɗa juɓɓuti moƴƴiri juɓɓuti ndi aha noon sin naafili en gayni tan en ñamata joguiɗo haaju fof ya haaju mum jiɗɗo ɗanade yo ɗano mbasen lorde hay goto mo heyɗani a heyɗani kono ala min keyɗani keyɗuɗo alay saago o fata obligatoire o fata ɗum tagui wawande hoore mum no moƴƴi yo Allah rokku en wawande koye meɗen so Allah rokkimoni fof wawande hoore mum tan nde keyɗuɗa fof ñaama nde keyɗuɗa fof tagga baramel ma ñaama ɓuuri bonde fof fawade barme galle kala ñande pawiɗa e barme galle a tampi tawi tan koye barmayal galle ngal tan pawiɗa a dañi probléme saabu ɗo ngal deftere ɗo ma woodi heyduɓe ma woodi heyɗani ma woodi yiilaɓe ma dañ fadaɓe ma dañ goɗɗum taw wona no foti wonde foti tan ko logique o sen juuli gueeƴe en naafili en gayni ñaamen walla sen kumtima en walla sen jari ndiyam en gayni en juuli futuro en gayni ñaamen walla hono mbatten nandiren ɗon taw kadi nandiral ngal wonani lora hay goto jiɗɗo wadde weye jiɗɗo joɗade ha weeta jooɗo ha weetan kadi jiɗɗo ɗanade ɗan yo sabu woni yimɓe ko dawoɓe woni sukaɓe ko yawɓe école ɗeɗe gueɗe kadi fo yimɓe ganda ɗum tene woni yimɓe mbawa ɗanade ñalawma ko liggoytoɓe ɗum noon alay saago hunde rewne lawol ɗum ɓuuri wawde wallude en kadi tufam follere café ataye fof ko sukara jus wuuji fof ko sukara tufam nani ne fiya glace follere nani ne fiya glace café nani ne wuli ne waɗi sukara walla so kenkeli sukaɓe wonde kala wona boisson nani ene waɗi ɗum neɗɗo kadi fewna kadi jarameji goɗɗe kadi joƴƴina ɗon ɗeɗo pop ɗe payi koye reedu ma he fof koye jamma he walla fof koye nder tajgol he tan holno foti sukara mbatta consommé e nder 30 minutes walla e nder 15 minutes holno foti mbatta recevoir e nder ɓandu ma he keɓata sukara e nder ɓandu ma he ɗo neɗɗo ne foti calcule ɗum so tufam janɗa ne yonma tufam tan ne yonma yar tufam tan kaɗa ɗon so follere tan yara follere tan kaɗa ɗon wona so ataye tan jarɗa ne yonma ataye tan c'est bon a yari café go ko sukara jara ataye ko sukara pawa hen follere pawa hen goɗɗum pawa hen tufameje so alay saago reedu ma ndu hewat ɗum a wawa ko ndiyam ɓolam lowɗa toon hay so mbi ñamde nani mbiyata ɗacce ha ɓooya ɓeya nanan jarani ko jarɗa ko accuɓe ñaama ko nala alay saago o wonda e ɗum subakaji ɗi heɓe mbawa hejjade woni mbiyata so kejjima jogoto ko cumɓerel ay cumɓerel koko mbimami ko cumɓerel ne heewi addude ɗum ñaama ha reedu ma ndu heewa tawa yarani ko wuli
kala nde ñamɗa hareede ma ndu heewi hay sokoye lewru koorka sa ñaami hareede ma ndu heewi kala kaɗa fawa heen goɗɗum hay so wona e lewru koorka yo ko wuli jaw jara so lipto gulɗo jaw so kafe gulɗe jaw so hattama ɗanade so tawi ko kosam gulnaɗam walla so tawi ko ndiyam mbaɗɗa hen limon seeɗa neɗɗo wawi fewnade hoore mum jus muɗum taw ko jus gulɗo jaw pewna ɗum ha feewa morico ne woodi ko ɗum tan morico ko rendinde tan jagga nana mbaɗa hen limon seeɗa mbaɗa hen ndiyam gulɗam gasi wona haydara goɗɗum a jogui nana a jogui limon wala jogui nana a jogui laurier wala jogui nana ɓolo ni nanga nana ɓolo tan lawƴa mbaɗa e weer mbaɗa hen ndiyam gulɗam no wuldi ni jara ay derguitta ko nebam e graisse ɓellere no ñamirɗa ni ko woni hakkude goddol ngol ɗo ɗemgal ngal woni ɗo goddol ngol to taka ɗemɗi to ko woni ɗon ha fayno ɓernde ko derguitta ha laaɓa yolɓitiya ɗum sowona ɗum nden so tawi kuuso o monti no foos montirta ay so foos monti foos so monti vapeur jaltowo o foof galle o fof luuɓat ene fof en kaɓat woni yimɓe ne so vapeur o monti ɗo mauvais alin jaa hunuko joomum luuɓa sene haala hunuko luuɓat par ce que kuuso kewɗo tep o derguitaki joni noon il faut jara ko wuli derguita sa yari ko wuli derguita nebam ɗam derguita gueres o ñifoya cuumu gummotonoɗo nder kuusi o woto sumoyde ɓernde ma woto yaltoyde ko ñeekam ɗum woni ko mbiyeten cumɓerel ɗum woni estomac de so wayi noon mbiyeɗa yar kosam ɓuɓɗam ɓe so tawi a ñaami a gayni a wiyat yar kosam ɓuɓɗam nebam ɓolam woni ɗo e goddol ma he yahata kono sa yari ko wuli tan dergina ko wuli ko derguita nebam ɗam derguita gabbe gueres ɗe fa laaɓa denkoya ɗum nder kuusiro derguita ɗum ha laaɓa ko wuli ko wonno ko cuurkiki sorata hen derguita ɗum jiya hinere ma nde sukkito gona e fofde normal fofanuma sa lelima hankkadi ni a fofat normal ko woni ɓe joni so pi haade ɗi keewi ɓe pawi hen ko ɓuuɓi ha ɓurti soɓe lelima kinde cukat joomum hankkadi wona tarlade hankkadi wona denɗam sokhna Rama Gueye mi salminima nene mum almuɓe mi salminima no feewi ha toon to Italie mi salmini sokhna Tabara salmini joom galle ma e ɓesgu ma foof Abdoul Maliki mi salminima mi juurimama ceernam giɗam sehilam ceerno Souleymane Daha mi salminima mi wima Seydi Ka salmini nene mi salmini baba mi salmini enɗam ɗam fof mi juurima ɗum e goto mi accani en calmini dendagal hettiyankoɓe jewteɗe pop e saaha kala duusoɓe en waɗoɓe audioji ene duwo ene belti kono en calmini kadi dental yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr e gardugol sokhna Maymouna Thioub e ballal muɗum e dendagal yaadima pop Nouadhibou ha Gawol ha Casamance en ɗaccaniɓe kamɓe pop e gardugol Ousmane Ly ceerno Ousmane Ly min calminima calmini bandiraɓe foof calmini dental men yiɗi Sar Abdoullahi Sarr e gardugol Mamadou Boubou Ba ha to Angola calmini min juurimama calmini bandiraɓe pop calmini dental men yiɗi Sar Abdoullahi Sarr e gardugol ceerno Mouhtar Wagne sokhna Fadimata Sy calgu min calmini min juurima calmini bandiraɓe foof calmini dental men yiɗi Sar Abdoullahi Sarr to ɓuulon kaaƴe e gardugol musidɗo men guiɗo men Saydou Diallo en calmini ceerno Dara Camara en calmini ceerno Abou Diallo calmini ceerno Sada Kane en calminiɓe kamɓe pop hay goto en ɗaccani calmini joom wuuro ɓesgu wuuro ngo galle o foof en calmini yo Allah darjin yo Allah reen suuraɓe hisnaɓe bijahi nabil wara Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam en calmini mawniraɓe men tedduɓe e miñiraɓe men e guiƴiraɓe men e gorgolaɓe men pop toon to leydi France sokhna Haaji mawnam min calminima nonne kadi gorgo men Coumba Kudeje min calmini Hajja Fat Tourel yewnima no fewi mi salminima ceerno Adama Harouna mi salminima calmini mawni men tedduɗo sokhna Fadimata Ndar min calmini min juurimama mawni men sokhna Khadidiatou min calminima Seydi Ndiaye calmini bandiraɓe pop en juurima dental men yiɗi Sar Abdoullahi Sarr ha toon to Semme en calmini en juurima en gardi calminali ɗi hen sokhna Hadja Mabo Dori sokhna Rahmatullahi mi salminima sokhna Hawwa mi salminima sokhna Aissata mi salminima juurima ɓiɓɓe Baba Fourdou eskay yo Allah reen suura hisna e dendagal taweteɓe fedde nde pop
hay gooto en ɗaccani. Sokhna Huray Demba Kassé mi salminima toon to leydi France, ceerno Mamadou Demba Kassé, ceerno Ahmadou Samba, nonne ke ceerno Hamidou Demba Kassé toon to leydi Guinée Équatorial, hay gooto en ɗaccani, pop en juurima. Fedde yumma almuɓe, fedde yiɗi Sar Abdoulaye Sarr, ceerno Haali Abdoulaye Sy, fedde yumma almuɓe e gardogol sokhna Aminata Guissé e dendagal yaadiɓe mum, dendagal yaadi fedde nde pop calmini hay gooto en ɗaccani. En ñaagui Allah yo Allah ɓeydan en jaam, ɓeydan en suturo. Pelle ɗe ne keewi, en beltima no feewi. Fedde ɓiraɗam yiɗɗi Sar Abdoulaye Sarr ñorodi Sahel, alhamdulillah mi salmini on, mi juurima on jarama. Ko min yamiri yon dartin ɗum haadi o saha joni inchallah. Mi weltima on no feewi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. ɗum noon musidɓe tedduɓe, ɗum ɗo wonno meftande yewtere seeɗa nde jinnuɗen wadde talata hannde o, nde tawno hanki ken wayninoɓe mbiɗe nangui seeɗa, kono hewɓe ñaagui noon to banggue lewru korka ndu ene moƴƴi wonande yimɓe no ñamirta, no jarirta, sukaɓeɓe kadi e maaje ɗe eɗen gueɗe kala ene moƴƴi yewte no feewi. Yo Allah won ballo ya rabbi ya rahman, yo Allah reen en, suura en, hisna en. Alhamdulillah. Sokhna Hadja Hawa Ka min calmini min juurimama to gonɗa pop. Min calmini joom galle o no feewi, docteur Abdourahmani Ka, guiɗo annabi o sallllahu alayhi wa sallam. Calmini dendagal hettiyankoɓe fof, ko musidɗo mon, guiɗo mon, sehil mon Sar Abdoullahi Sarr. Ketki malaki jaam, yo jaam Allah ñalane musiɓe on tedduɓe.